Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. aɗan ɗo tan jooɗi woni banggue ma tan a ñama haalis ma deeƴi wallahi mbaylidema min mbimi mariame yomin gar min ƴeewoyma min mbayrima seeɗa e an rajma woni hewɗoygol han hono watta hawɗanka to woni fo mona ƴettata no mona ƴetta ko ƴettata ko ɓurɗo ƴeew honam fo mona ƴetta yo ustu ko ƴettata men hettide an keɓe dilma hanke o dila mo waɗi réussir on kadi ñamo halis muɗum wata yaade wallahi aɗa ay so yima tan anda non omo nande e joom ɗo ndeysan an ko molluɗa wallahi mboɗo wondi ɗo ene probléme familial nande sa ƴeewi yeeso ko on andar o welani mawnam biyeteɗo amadou gonɗo sénégal way mi wayino mbeɗa jooɗi ɗo ene gallamen tan ha nenam noddi kam téléphone ikol nenam noddi kam téléphone ene duha wi kam an kam aicha mbimo woy o wi attini ko kewi ho ko kewi o wiya amadou mawni won gorko nan pullo goto nan ɗo en babiraɗo ene hokkuma babiraɗo nan ɗo ara tan wiyeni dañi Aïcha heeɓi Aïcha ni jam woni tunirmi nayi ɓeyde mbaɗi golle bonde mawno ko say wallahi mawno ko mawne mo jiiduɗa yumma e baba waɗi noon on jiidumi e ala ɗum kay wawa wonde mawnamo ko ñamodo pullo kalis o wi ko Aïcha on hokkimo kalis o wi ko Aïcha fayi te Aïcha yiyan kalis marama yiɗe golle min ke min naji amadou an hono mawne mo jiiɗa yummo e baba batte kalis tan ne waɗirma hakkudaɓe paw waɗi réussir machallah hono way ɗe gar min jottimomi namdimomi tournal seigne Assane tournal seigne Assane ɗo eyyi pottume makko namdimomi ɗo o wimi ɗo wiyata juumo makko ɗo tan korsumomi nde korsumomi min e makko ha e leydi jaggumi ñoƴƴumi jaltimi ko wonno e poso foof mais mbeɗa andi kam so amadou tawnomo ɗon ko goppirmomi ko o warannomo batte kalis mi naji jam baɗɗodani miñum kay mo jiiɗi yummo e baba ɗon kay waddendani goɗɗo an noon o ko say bonɗo batte kalis ala min mi famani haala ka waɗi min kay joni komi gano hebde haalis so guppo mima so guppo ande hoore muɗum turan hoye juuɗe muɗum en tout cas ham ene hawni ham to hoto meeɗa yiiɗum min meeɗa yiiɗum ay min ay ɗeɗo gueɗe mbimami reno ay ɗo sa woni ɗo caggal ma ɓe gonode profite mbaɗa on beela ay go jogui sehlam goto ene wiye Mouhamed ay ñanden ko noon ɓe mbaɗi ɗum noddiɗo ari galla men kene waya wi ay ka mo gonduɗa o ko ɗum o haalani kam o wi ko noon ɓe mbaɗi ɗum noon ɓe mbaɗimo saɗa wawi ndenoɗa te ganda ko yahat caggal ma ho ganda foof dentoɗa hoorema oppirtamani hen amadou mawnanam ala a yara sesanaɗa ande seyɗani ne heewi dani gonga ni oɗon jiiɗi yumma e baba kono ɓuuri jiidude mais oto woppirmo dani sa woppirimo dani kono ala nene hay arananuma seyɗani a yara seeɗa a yara sesana yo yawde sesa sabu ko mawni ko solane o yaha solane de haɗa wadde e makko yaaru ses ko mawne mo jiɗɗa yumma e baba yimɓe mbiya a bonni a ɗumi a haaɓe mawne a yeehi France a boni yaaru sesara nane kono ari men ja ardi hen o miɗo way joni an hoto gueɗalam woni koye lawol woni ma arat ala an de balɗonaji arat joni wasa rentani ji baɗɗi échec tan dañaten hay sukara ala ɗo min son gandi on mbawa wadde mission ji mon ha timma baron kam libéré mi woppa de par ce que mbawa wonde ɗo taw haydara natta ma ar Ahmad hey hay goto accam nana umulayda an anani kan sam garan wa alaikum salam alaikum addani mi do dogoro wati am Ahmad assalamu alaikum dogoro mi wati am tokar kan sam garan ayya arjo jota ko argay sabu nyande hen cangi den gar mi do galle mo nen mari mi di usugun anani min nan ko dimo or nyamata ka kam kadi mbaddor hen don kam riyo yow ay darde nde do gulla ala ko sakata kalis ma cohla ey ar jodo jewta mi tottuma kalis tottam kalisam yo tan dani merde lay dane ma yo woppama oto toñam yo woppam no bismillah anda ko do yodda anda ka mandid anda manni kilda te dum no mandi lida ko addim nene ma riwi kam holli kam hokkata kam Aïcha nene ma mi ari ɗo ñamma ñaar mbiɗa e maddane cakkude nde halda e nene ma pour kam halda e nene ma kañum tawmiɗa oho ƴew business ko entre an e min salamu aleykum min business ka goni koye ƴamde business jiidade eyyi joni mbiɗa holko nena wiima
nena ma wi kam hokkata kam han hokkata kam jang hokkata kam ɓawo jang jon noon wawa heɓ Aissata mbeɗe kam kalisam wassalam ay ko mbino mami ko ñande mami haldan ɗum hande an way kono faama paɗani galleji aɗa heeɗi pour famminde ma weeɓani ay won ko ganduɗa ko wonko woni less anda ay nena hakkude mon o yaadani hen ɗum mettimi no eyyi war seese koye ɗum tawɗami ɗo meɗen miijo ay ko mbiyata ko ɗo ko doytomi ɗo komi miijiɗo ha mayinamo way kono to woni ɗo way kono bawɗi hongate hen ni sowa honge taw haɗen to sir ana teya eyyi scout wona gueƴi de a aɗa heeɗi an ko ɗum wona on mbawde yaltude onon ko yoni ƴeew wonka fama hen kadi ay Aïcha omo jogui sehil makko goto no wiyete ko Mariame Sakho Mariame Sakho on ko raga gonɗo pusowo wuura kerowo galleji anda ko Aissata Sakho mi anda ko rago lappe ɗum tan walla mbeɗon kam on kalisam so wonɗo tawanno komi tellini ɗum mais o kamɓe gondi café wonata nen kadi aɗa heeɗi kanko business o fof kanko bonni kanko jaggata Aïcha o namne hoore makko hay goto famata joni noon business boni weɗam kalisam ɗam goɗa ay tawɗami o mbiɗo miijo te mi dañi solution solution hol ɗum yo mi jogui sehlam goto wiyete ko Ceerno Alassane Kane aɗa heeɗi mi halno business o hawi somi arema ko maire o yo mi anda ko Mariame Sakho raga oɗon aɗa heeɗi ala e mabɓe kaalo aɗa heeɗi de woni probléme am woni probléme am war sesa kam mi famminamo taw ɓay wonno kanko faama waɗani galleji makko aɗa heeɗi woni probléme am ko kalis woni tawɗani ɗo komi ala ɗum pour ko mbednimo o lijjitanami France najo yo weeɗo kalis sehinma oɗa non mais an wona o yiɗi Aïcha ko an jamani Aïssa ko an ƴamata Aïssa an foti yaltinde e nder poche ma tottama aɗan ko jiɗɗi so wonko joguiɗa ɗum mbeeɗa mappere mi yaha min ƴeewa min lijjita business o gasa koye kon to mi weeɗima ngol ɗo tan kam mami layana won tan weeɗ kalis ko mi heɓani Aïssa haala kewka o musata hooram eyyi nan kalmi ko tan ngol kam somi weeɗimo wonta moon wettu kalis Togoro gongol so Allah jaɓi Togoro ndaram ga taw war ses taw Togoro jiɗum ganda gari goto ay an kala jiiɗoma nande a wona putti kangelam ngal tekkere an dewɗo mon wonata ko labangal duhol bo non nene Togoro an tokar min dal an Amadou min dal ɓernam jaɓani wax degg yallah wedde kalis o kam ɓernam jaɓani wallahi mi wawa moon weeɗ ñamat ɗo kam wonta joni min kam hande kam wawa moon weeɗ kalis min kam mi layanima Aissata ndongo walla weccitam ay Togoro eyyi kalis ma jam min mami lijjit kalis mi lijjit ɗum ay ko kalduɓe ma ko tekkere iwata hen kasi ɗum de nafatma de ay to gonmi ɗo haala kewka way hoorem nde way kono to woni ɗo way kono koko honga takka bewɗo yo quoi ɓimi takkam bewɗo sen wawa hay haalde quoi ñinmi won tanade aɗen ko jiɗi ɓayɗa wawa ala goto problème fat attay won jara min mi yarani attay min ɓuuri moon heew attaji adduno kam ɗo ko ɗum ɗon mi lijjiti kalisam siga Allah jaɓi somi artiɗo walla Aissata ndongo anani ittan jungo ma ngo an kam ko woni nan ko layatma ko ittan jungo ma de salam aleykum ittan jungo heɗomi ɗo an arti hakkille ma o Togoro an hande min da ka cimmiɗo min da ka jarɗo an ala famata ko min onon gonɗi ɗo mon he assalamu aleykum an kam mande kam an wa kam woppisiɗa ala min wa moppude ɓurɗana woppitaka wona yanno ma min yimɓe ko Aissata ndongo ittan jungo ma ngo an min mi ittata he salamu aleykum hakkille mbi o yo woppam ɗum foof tan ko beela Aissata ndongo ne yi ɗum ɓeydo salade an accu yimɓe ndeeja Togoro no foti laamide ɗuman mi andani no foti laamide ɗuman min mi anda hen hay ndegui ay mi wimami yaata Ceerno Alassane ma siɓe Allah an accum Togoro miskin Allah woppam Togoro yaw yawga gonno ɗum tampude aɗa yiɗi haala ka mi wawami saɗa faɗa ata e jara mi yarani ay atay wadde mi salamu aleykum joni tan mami yahno min hay sa riwan mami yah kala ne gartumi ɗo kalis tan walla Aissata ndongo so wona ɗum minen mo en mbarnira yaw a heɓata kalis Aïssa ndongo ken Aissata ɓuuri e moon di hebde Aissata ndongo kam ɓuuri e moon ɗum nafata moon di kala ne gartumi ɗo kam yomi taw ɗo Aissata walla kalisam way goo wawi yewaɗo haala ñaata barki jogal ɗo fulal so ceertane makko ɗo wiyannayyi makko tan hay wuuro maɓɓe o yeeyat hay yummako e bammako jogori ko yeyde wadde dawi ko kaga ɗum na ko jiɗɗo debbo kay mo an sukara no heddino ɗo haydara ala ɗo yaw soɗɗo kilo ɗiɗi sukara soɗoya hen warga weccito noon
la sonam do yar kelen am day no buka inayda an cimida ko yonata mbede wonde ma ya yo gellam o gedal gellam xaalise way ay après ya ngara ngol don talane dal on tampul la sa totali men baddude boy joni be ragal fuya way immo mais addu min min de ballem heɓani haydara ayi aɗa yiɗa mayde kadi aɗa wiya ya ɓeydan gaɗum siwon ma deuxiéme o jara mi yarani he tampuɗo ko mi ɗan toɗo a yiɗa ata jiɗɗa ko ɗanade o mission pour mi wadde mission e jamma alay sago maɗa récupéré ok acca mi ɗano sabi allah kono ummo jehen nder wadde taade ko ɓeygol jiita e jehen nder e ɗum jiiɗa ɗum jiimi de o bisimilla taade an kam hannde ko ɗoygol tan woni haaju ma ƴeew aɗa jiyana